ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko towli moɗon ka Radio City FM immorde Koloma. Haray meɗen weltani on, du'ani on, jarni on ko teddungal e moɗon. Ɓeɗo journaliste ɓe meɗen, nene men Maymuna e nene men Khadija, hiɓe wakkilani en fota ko towli maɓɓe. Hiɗen weltani ɓe, weltani honno mokobaɓe maɓɓe ɓen ɓe fuu maɓɓe. Haray gila e jooma radio on ha e golloɓe ɓen ɓe fuu maɓɓe, hiɓe du'ana, hiɓe weltana, hiɓe jarna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray hande kadi ko welo welo molanango woni ko wondi en, ko teddungal e moɗon. Haray karamo ko meɗen Oustaz, honno Oustaz Mouhamadoul Amine. Ɓe hewtiɗo, hiɓe addorani en ɗo mawdu hittuɗo, mawdu kelɗuɗo, mawdu fiɗiɗo zakkaji, nde tawde neɗɗo julɗo on, si Allah neminimo jawdi, haray himo hani ittude zakka, himo hani waɗude ɗum, nde tawde ko ɗum ɗo woni ko moƴƴanimo, ko ɗum woni ko nafatamo, ko ɗum moƴƴanimo ko gurdam makko, ko ɗum ɗon kadi woni ko ɓeydata hisinde jawdi makko ndi, ɓeyda mo malnude, ɓeydanta mo moƴƴereji ɗin ɗi buy majji. Ittugol zakka, baraji ko ɗum mari kono ɗuuɗi. Haray tigi tigi on, hiɗo weltana, hiɗo jarna, haray meɗen wi'a on, tafaddal ya Oustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. Musidɓe julɓe, fahin no Cheikh Mouhammad Julde Bañam ɓe makiri ni, ko min Mouhammadul Amin Ibnu Abdul Aziz Ba jibinaɗo Kaytunte Ba, ɗum ko Kubiya Labe, haray, yaltuɗo Jami Islamiyya Al Madinatu Munawwara, Kulliyatu Da'wa Usuluddin, woni on e waɗande yewtere nden ɗo, wonɗo Konakiri ɗo, fewn ɗo, jeyaɗo e jannoɓe kañum e du'ate en ka saare ɗo e imamu ɓen. Haray ko min woni on waɗande yewtere no ɓe makiri non e radio Barkinaɗo City FM 88.1. Haray toujours mi annitinay on numéro radio on ɗo ko 622 83 46 46. Haray toujours no woniri no ɓe makiri non journaliste men ɓen, wonɓe en e heɗa wadde ha wawen famondirde e yewtere nden. Ɗum ko Maymuna kañum e Kajjatu. Haray ko ɓen woni ɓe jiɓɓe men ɗo ɗiɗo woni e wadde no wawiren hejjirde yewtere nde. Joni noon Cheikh Oumar Julde no makiri ni yewtere nden ko fi o zakka. Oustaz Oumar Julde. Ɗum noon o zakka, e ko nasiha mo suɓuɗen e lettre men on hande, fi wasiyegol yimɓe ɓen e o zakka. Anda zakka on ko tugalal tammal ngal e tugali l'islamu ɗen. Pellet. E ngal annduɗa, wawata wonde e ɓawo maggal. No. A wawata seedagol Allah ko goto, nulaɗo ko goto. Nulaɗo ko nulaɗo Allah. Wawa juulude. Acca ɗum, haray ɗe jogi feere ittugol zakka, inna a ittata zakka jawle maɗe. No. Moɓaɗe mara. Juula hoora, hajjoya, sikka gasi. No. Haray tugali l'islamu ɗen mankiri sengo ma. Si tugalal ngal manki, haray otowal ngal wawata dogude ɓay ko to pineji ɗi woni tugale ɗen. Naam. Oto dogirowo pine nayi on, sellata ka o dogira tati few. Sellata ka o dogira tati. Haray ko ɗum, ko non woniri. Naam. Ɗum noon, ko tugalal e tugali l'islam ɗe nulaɗo makiri noon. Naam. Hadise nulaɗo en adday mo, nulaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Buniyal islam ala khamsin." Naam. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati wa ita'i zakati, wa sawmi ramadana wa hajji baytillahi al-haram. Muttafaqun alayh. Naam. O hadise muttafaqun ala sihhati, mo selli ken fo no fotti. Alhamdulillah. O zakka, ɗum farlama e hoore julɓe ɓen. No jeeya e ko ɓuri moƴƴude ko l'islam feññini kon, ittugol zakka. Naam. Ittugol zakka ko laɓɓinta jommum, nafak ko ittugol zakka jogii kon, no mawni e hoore, mo Allah yeɗi ittowo zakka. Naam. Sabu zakka on ko huunde haanande ɓe Allah sifi yo jonne ɓen. Ko haanande fuqara e masakin e ɓe sifaaɓe fii mum ɗen. Zakka on no jogii nafa moolanaaka. Go'o go'o, tabintinay giggol hakkunde alghaniyi wal faqir. Tabintinay giggol hakkunde jogiiɗo e mo alaa. Pullo Fuuta inni ka goro on iwri o, gere on iwrataa ɗum. Goɗɗo ƴettataa jonne zakka, tawa janngo on ko gaño ma. Pellet, o añataa mo. Tabintinay giggol hakkunde maɓɓe. Sabu wonki bani Adama, Allah lanɗo gooto on tagi en wonkiiji ɗin e hoore giggol ko moƴƴi. Ɗum ɗon waɗugol ko moƴƴi kon, giggol ngol haray wona e hakkunde mooɗon. Kadi woɗɗintinay mo e ko innetee assuhu wal bukhlu, ndeereraaku. On ɗon o jogaaki ndeereraaku. O wudda. Qur'aana on no sifii ko ɗuuɗi e fii telemma no jeyaa e ko nafata, woowinay julɗo on sifa dokkal e teddungal e yurmegol jon haaju. Yurmegol huntana haaju mo alaa feere. Ko non kañum kadi, Allahu lanɗo gooto on fooɗanay ittuɗo zakka on moƴƴere. O ɓeyda mo, o lontinana mo moƴƴere nden ka Allahu lanɗo gooto on. Sabu Allahu lanɗo gooto on daali e suuratu Saba'i, "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayrur raziqin." Kala ko nafquɗon, ko ittuɗon zakka e huunde, Allah lontinanay on ɗum. Allah khayrur raziqin. Ko kanko woni moƴƴo arsikoowo on. Kanko ɓuri moƴƴude e arsikooɓe. Kanko woni moƴƴo arsikoowo. Pellet. So o arsikiima arsiko. O arsikiima haray no arsiki. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki hadiisa selluɗo ken. Yaqulu Llahu azza wa jalla, "Ya bna Adam, anfiq tunfaqu alayka." Hadiisul qudusi. An baaba, an geɗal ɓinngel baaba Adam. Ittu zakka, laaɓa. Nafqu. Allah o lanɗo gooto on nafqoya yawmal qiyamati. Sa woni okkoowo, Allah okkoroyte yawmal qiyamati. Yimɓe watta yiide o zakka. Ɗum wonaa ko fijirte, Ustaz. Ɗum noon, wa jaa al wa'idu shadid, kamba moolanaaɗo tiiɗuɗo no ari e telemma wuddirɗo jawle mum ɗe mooɓi, mari, sali ittude zakka. Teddungal. Sali yaltinde zakka. Allahu lanɗo gooto no daali ka suuratu Tawba ɗo, "Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah, fabashshirhum bi adhabin alim. Allahu akbar. Yawma yuhma alayha fi nari jahannam, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanaztum li anfusikum, fadhuqu ma kuntum taknizun." Allah. Subhanallah. Allahu lanɗo gooto on, o kambani ɓen wuddirooɓe ittugol zakka, ɓen mooɓooɓe jawle, kaŋŋe e kaalisi, hara ɓe dépensataa ɗum fii Allah, ɓe ittantaa ɗum zakka. Yeeto ɓen ɗon, si ɓe maayi, ɓe jogii lette muusuɗe. La ilaha illallah. Allahu. Ñande taayinoyte e hoore maɓɓe ka yiite jahannama. Waɗee ko taayinaa kon waɗee peesirɗe. Ɓabbe ɗen, e becce ɗen, e geece ɗen fof paasee. Ndin jawdi ko ɗum ndi wattoytee ñande janngo ɓe paasireede. Ɓe wi'ane, "Hadha ma kanaztum", ko ɗum ɗo mooɓunoɗaa ka aduna. "Ma kanaztum li anfusikum", ko ɗum ɗo mooɓunoɗon, on alaano ittude. Jooni noon ɓay on mooɓi on ittaali, "Fadhuqu ma kuntum taknizun." Meeɗee ko ɗum ɗon woni geɓal mon on, kon ko wonnoɗon e mooɓude. "Fa kullu malin la tuadda zakatuhu, fa huwa kanzun yu'adhabu bihi sahibuhu yawmal qiyamati." Kala jawdi ndi goɗɗo heɓi, o mooɓi, tawi o ittantaa ndi zakka, o lettirte ndi yawmal qiyamati. He, no hulɓini, Seex. No hulɓini, Ustaz. No hulɓini fota no. Moƴƴa. E jom mayri, mo heɓi kaŋŋe, o heɓi kaalis, o alaa ittande zakka, Allahu lanɗo gooto on waɗoya e jawdi ndin pileetiije yiite jahannama. Pileetiije yiite fatine, ko ɗum ɗon hippoyte e hoore makko. Baŋŋe makko ka becce, e ka yeeso, e ka ɓaawo fof. Tuma kala ɓuuɓi, kullama barudat, tuma kala ɓuuɓi, u'idat lahu. Wattane mo kadi. Ɓuttay tun ɓe watta kadi. E ñalaande noon nde annduɗaa, kana miqdaru 50,000 sana. Embere ñalaande wootere nden, ɗum ɗon on ngal ñallal. Embere muɗum on kaka yaarete 50,000 sana, duuɓi 50,000. Ko noon o gerdirante haa ñande o ñaawaa. Si o ñaawaama, on tuma laawol makko ngol, si tawii woni ɗum ɗon waawiino ittude ko o waɗi kon, awa si waawaali, ko imma aljanna ma yiite. Allahu akbar. Haray ko ɗon o sakkitoroyta. Yo Allah dandu en. Amin, amin. Ko ɗum si tawi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, mo heɓi gelooɗi ma na'i ma be'i, ma baali, o ittanaali ɗum zakka, o lettiroyte ɗum yawmal qiyamati. Allahu. Yimɓe watta yiide. On jaaraama. Allahu lanɗo gooto on wi'i ka Qur'aana, "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah." Naam. Suratu Ali Imran. Naam. Wota sikku, ɓen wuddirooɓe ɓe, ɗe jawle mum mooɓa tun inna, e ɗum no ɗuuɗi, si mi itti ɗum ɗon ɗuuɗi, mi hokkata ɗum goɗɗo. Ɓe mooɓa jawle ɗen, ɓe mara. Allahu lanɗo gooto on ok firtanii ɓe arsike e ɓural makko ngal e hoore buy. Wata ɓe sikku ɗum kon ko ɓe mooɓi ko moƴƴere wonande ɓe dey. Woɓɓe ɓen jawle ɗen no ɗuuɗi haa hara no waali ɗon. Mo ittata zakka. No yurmi. Ndaare jooma jawle ko woni e leydi. Honto zakka itta? Ndaare ɗe jawle maɓɓe, ɗe ɓe woni e mooɓude. Wata o sikku kon ko woni e mooɓude ko moƴƴere wonande mo, bal huwa sharrun lahum. Naam. Ko bone wonande mo, puisque ɗum fof, sayutawwaquna, ɓe waɗante koɗol. Naam. Ma bakhilu, kon ko ɓe wuddiri ɓe mooɓi ɗon, waylanoyta ɓe koɗol yawmal qiyamati. Naam. Koɗol yiite jahannama. Ɗum ɓe ɓornoyte. Naam. Jawɗe ɗe. Naam. O zakka, Seex, hino waɗɗi, tajibu fi arba'ati asnafin. Naam. Façon ji nayi no waɗɗi ittangol ɗum zakka. Kala ko yalti, al khariju min al ardi min al hububi wa thimar. Naam. Kala ko woni e yaltude ka nder leydi. Ɗum e jawle ɗen, as-sa'imati min al bahimati al an'am. Jawle dariiɗe ɗen. Wano gelooɗi, na'i, baali, be'i. Ɗum woni jawle dariiɗe ɗen. Ma wano kaŋŋe e kaalisi, ma wano marchandise e njulayagal ngal. Ɗiɗo on fop no jogii kum bee ko haana itteede zakka. Naam. Ɗum kasa sen gaynaali yewtere nden aroya wowlen kum bee ko honɗum ittete. Yeru ko oɗen ko inchallah. On faami? Haray no waɗɗi ittangol ɗum zakka. Wano wiruɗen non, wano e zakka gabbe ɗen, e dimɗe ɗen, ɗum ɗon fof no yewti ko wusuɓu on, on faami? Khamsatu awsuq, en faami? E wusuɓu on jowi, ɗum ko sariyaare Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. On faami? Naam. Telemma e tamaro, e nebbam, e ngawri, maaro, e muutiri, fop koko ittante zakka, ko yo itte zakka. Est-ce que on faami? Ɗum ɗon fop, haray no haana itteede zakka, e ko waɗɗi e muɗum ittugol zakka, ko sappaɓun kun. Ɗum ɗon fof ko yo hoti ittan ɗum zakka. Si tawi woni jawle ɗen, o tigi, e jawle ɗen ko an jeyi, ko ittanta zakka kon no ɗon. Si tawi a tawru ni nani, a tawi ki dari, ma taw no fuɗani hoore mum, ma ndiyan ɗan, e canɗi ɗi yarni, e ɓulli ɗin, ɗum ɗon kañum kadi ko ittanta zakka no e mum, Seex. Naam. On faami? Ɗum ɗon fop haray wano ɗum ɗon. Ko woniri ni nani ko ngara wona an jeyi. Ɗum ɗon ko feccere sappaɓere nden. Amma ko fawtiɗa kon, ko usuru, ko sappo ɓun kon. On faami? Amma jawle ɗen, en aro e yewtugol fii gelooɗi e na'i, e jaamuusu, kañum e be'i, e baali. Ɗum ɗon kañum kadi en aro e yewtugol ɗum feere fii mum. Inchallah. Kaŋŋe on, kañum kadi no jogii geɓal mum, kaŋŋe e kaalisi ko ittetee. Ɗum ɗon fof no yewti. E kaŋŋe e kaalisi on. Fa 140 mithqalan. On faami? Ɗum haray ko e telemma kaŋŋe e kaalisi. Wonaa buy e men ɗuuɗi gollitirgol ɗum ga. Kono fof no jogii ka bee ko ittantee. Wano kaalisi on, ko 56 riyalan ɓe, e telemma ka riyal to mbay ko ton ɓe wowliri. On faami? Ɗum haray fof no eɓɓe ga zakka mum. Kaŋŋe on e kaalisi on ittante zakka ko yeeyetee kon. Ɗum ko si hitaande nden timmi. Kono si tawii wonii ko ko wona e yaltineede ka leydi ɗon, ɗum wonaa hitaande dey, ɗum ɗon sa yalti o ko yo ittan ɗum. No yaltiri ko yo itte. No yaltiri ko yo itte. Ko yimɓe watta yiide ɗum ɗon. Ɗum ɗon kañum kadi, wano kaŋŋe on, ɗum ɗon kañum kadi fof no woodi ton rubul usur. Feccere sappaɓere nden fof no woodi e mum. On faami nisaabu mum o. Ɗum ɗon kadi ɓe ngara e ɓurte laɓɓinde yeeso si Allah jaɓi. Inchallah. On faami? Tono on no jokki ɗon, haray no wiiruɗen ni, kala saa'i nde yalti, ko yoti ittan ɗum zakka. Si tawi noon, kaka woni ka marchandise, ka wallina, ka yeeyete to, ɗum ɗon on ko ida haala alayhi lhawl. Ko si hitaande yoni. E kaŋŋe e kaalisi, kañum e kaalisi kaaki ɗin ka banque. Ɗum ɗon on fop, haray woni ko dollar woni wona, fop koko ittante zakka sen. Haray si jawdi ndi yoni, ɗum ɗon on ɓeyday, ɓuray en ɓeydande ɗum. Inchallah, inchallah. Si hewti ko jelu, inchallah. Ono hikka, ka men ɗo, wano ka kaalisi ko embere jelu, on ɓeydanoya en jama on ɓurta faamude. Naam, inchallah, haray ɗon honno ɓay haray koko haana calculede, ko haana limeede. Jama on no haani préparade ɓe itta zakka on. Ka men ɗo fayda ko njulayagal ngal woni e ɓureede jaaleede e mum. Haray karamokooɓe ɓen no maaki wondema nisaabu hikka zakka on. Ko mo no mari 30 millions 700. 37 millions ka. O 30 millions 700. 30 millions 700. 30 millions 700 mille, ko ɗum woni nisaabu zakka on hikka. Iyo, ko ɗum woni nisaabu. 30 millions 700 mille. 30 millions 700 mille, ko ɗum woni nisaabu zakka on hikka. Ko ɗum ɗo woni nisaabu zakka on. Haray noon ko wiyetee nisaabu zakka, ko haa ka on tigi waawata heɓude ɗon. Tawata si tawii woni himo mari wa ndin ɗon jawdi, ko kanko jeyi ndi, honno ko ndin ɗon o woni e gollirde, o golliri ndi hitaande, honno ñamaale ɗen tanƴinaaɗe hettotoɗen no e nder muɗum, kono ɗum ɗon on haray honno alhaali ñamaaɗe ɗen no ton ka yewta, haray on tigi ittay zakka on e jawdi makko ndin. Haray noon ko jelu ittetee e ndin ɗon jawdi, ko 1 million kala ko 25 mille. Maa ɗum. Maa ɗum ndi fow 760. Maa ɗum si total on fow waɗaama, o divise fois 40, hawra 700. Yo hawra 767 mille. 767 500. On anndi ɗon 1 million kala si woni 25 mille. Honno 30, honno 10 millions on ko 250 mille. Oya 10 millions kadi 250 mille. Oya 10 millions kadi 250 mille. On faami ka? Jooni noon ko oya 700 to kadi wona yaltintinde ɗin fawɗi ɗon. Haray ko non woniri, si tawi hino sattani on tigi senndugol ngol, waɗugol 1 million kala 200, honno 25 mille. Yo o hawtindir jawdi ndin fow, o divisa fois 40. Ɗon ko yalti ɗo wo ko gootun kun haray o ittata zakka, o jonna kadi haanuɓe jonnude ɓen. Wata o ndaaru ɗo de o wi'a ndi ɗuyti. Hiɗen anndi karamokooɓe ɓen no maaka wondema sadaka lannata jawdi julɗo. Haray sadaka on toujours o ɓeyday ndi valeur, o ɓeyday ndi kadi moƴƴingol. Haray tigi tigi on, o weltanaama Oustaz, on jarnaama fota, haray kontinane en maako on, jama on no weltani on inchallah. Cheikh, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. E hadise selluɗo. Ma min sahibi dhahabin aw fiddatin la yuaddi zakatuha illa idha kana yawma alqiyamati suffiyat lahu safaihan min nari. Allahu akbar. Ala heɓowo feere zakka kaŋŋe e kaalis ma jawdi. Yo hara o ittanali ndi zakka. So wona waɗante mo piletiji yiite o sunniroye ɗum ñande janngo. Allahu akbar. Aray ko ni Nulaaɗo Muhammad. Allahu akbar. Yo Allah newnan marɓe jawle ɓen, ɓe itta ɗe ɗo jawle, ɓe itta ɗiɗo zakkaji, ɓe jonna kadi haanuɓe jonnede ɓen. Allahu akbar. Haray noon oɗo 30 millions 500, mo ala ɗiɗo kañum haray ko o jonneteɗo kañum zakka on, haray wata o wi'u ko ma o ñawlo o itta, ma o ɗumanno o itta, inchallah. Naam. E Cheikh. Naam. Suddiɗo arno ka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. E Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, e tawi himo waɗi jawe kaŋŋe. Naam. Nulaaɗo maaki ene, a ittani ɗum zakka? Naam. O wi o ittaali. Naam. Nulaaɗo maaki, ayusirruki an yusawwiraki Allahu bihima yawmal qiyamati bisiwarin min nari. Naam. Ene weltinte ko Allah lanɗo gooto on wattanoy taɗe, wattanoy tamaɗe yawmal qiyamati. Allahu akbar. E piletije yiite sunneɗa. Suddi ɗon itti jawe ɗen, wi ɗe ɗo mi waɗiri ɗe fi sabilillah. Machallah, machallah. Eyo, on faami? Naam. No jeeya e hadise Ummu Salama mo filli. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, kala ma balaha an yuzakka fa, yani kala ko heɓi, si yottike, si heɓi ko ittata zakka, fa zakki, ittu zakka de. Naam. Fa laysa bi kanzin, ɗum wona ko mawɓete mare ni nani tun de. Acci. On faami? Nulaaɗo Muhammad sallam yamiri men. Naam. Amma marchandise ji ɗi, wano jawe kaŋŋe, wano aalaji, on faami? Hebilanaɗi fii ngeygu, hay si ko janɗe waaliɗe ka taraw. Naam. Ɗi tiyoji. Foppo e muɗum, ka hitande, a ittanay ɗum zakka. Naam. Tabi sikku no woodi ko ittantake zakka. Naam. Ye ittante zakka rubul usur. Naam. Nayaɓal 10. E ko wona e yeeyede kon. E ko wona e yeeyede kon. Si ko pooreje on tigi yeeyata, si ko janɗe on tigi yeeyata. Si ko janɗe. Si ko otoje. Kala ko yeeyete kon e ko yeeyete kon ko ittete zakka kon, haray on tigi no hani ittude. Si tawi Naam. o tigi heɓali, wona ya innu ɓa a heɓali feere ittugol zakka, a ittata sadaka dey kadi. E Nulaaɗo, ɓe maaki. Naam. Sahabaji no ɓenni, wo kana Rasulullah sallam ya'muruna, Nulaaɗo no yamirayno men. Naam. An nukhrija sadaqata. Naam. Min alladhi na'udduhu lil bay. Naam. Kon ko men mari, ko men moɓno, men woni yeyde, si wonali ko men itta zakka. Nulaaɗo no yamirayno men, men ittu sadaka. Sadaka, naam, naam. Woɓɓe ɓe no sikkude, si jawdi ndi, ndi yonali ko itte zakka, ɓe ittata sadaka, ɓe sakko. Ɗum noon ko ella. Ɗum ko ella. Yimɓe watta yilɓe faama ɗum. Jaaraama. No jeeya e ko ittete zakka kon kadi, al aradil mu'idda lil bay'i. Ɗe leyɗele ɗe yimɓe sodata, yiye goɗɗo no soodi ɗon, yimɓe jogi ɓuri leyɗe 50. Wallina. Wallina. Hara zakka mum ittatake. Zakka mum ittatake. Ɗum wonanoya mo sunna, sunnoya mo yawmal qiyamah. Ɗum no heewi ka leydi men. No woodi, no woodi, no woodi. Ittete zakka. Ko ɗum kadi wal imarat. Étage uji ɗin ittante zakka. Naam. Wa sayyarat, otoje ɗen ittante zakka. Naam. Wal makaini, wal makaini arrafi'a lil ma'i. Naam. On faami? E piiji ko moƴƴina ka wona e yarneede. Naam. Waɗe ara jardin ji ɗum no to ley. Naam. Ko rimi ɗum ɗon on fop. Naam. Koko ittante zakka. On jaaraama. Kono noon, étage uji, si tawi étage on, si tawi ko luwinaaɗo, wona yeeyeteeɗo, ko luwaasi on o mooɓindiroyta, o ittoya zakka. Naam. Luwaasi, Ko yoɓini kon. Ko yoɓa kon. Ko yoɓa kon. Naam. Si tawi hitande yoni. Naam. Zakka, woodi ko ittete zakka ɗum. Naam. Yo itta zakka. Naam. Ɗon na coggu étage on ittete, ko étage on golli kon. Ko étage on golli kon. Naam. On faami? Kono noon si tawi woni ko wano ko, yani hara wona fii ngeygu. Naam. Ko oto ma personnel. Ma ko galle ma. Personnel. Personnel. Nokkure a ittanta ɗum ɗon zakka. Jaaraama. On faami? Jaaraama. Ɗum ɗon ittantake zakka. Kono si otowal ngal ko luwintengal. Kono ko si ko luwintengal. Location ko woni arde kon. Ma yeeyeteɗe. Ma yeeyeteɗe. A waɗay prix mum fof, so hitande yoni, a ittanay ɗum zakka. Naam. Yo yimɓe faamu ɗum dey. Jaaraama. Woodi buy ko otoje jelu, garuwatiji jelu. Naam. Woni yeeyooɓe otoje, Naam. ɓe ala ittande zakka. Naam, no hulɓini. No hulɓini. Ɓe ittanta ɗum zakka. No hulɓini. On faami? Cuuɗi ɗi no woodi jogiiɓe ɗo cuuɗi bus, moɓinirde luwasuji mum banque mara. Naam. Ƴetta kaalis o woni ɓoya ka banque. No hulɓini. Ɓe ittanta ɗum zakka. No hulɓini. Yimɓe ngaccu. Jaaraama. Yo ɓe ittan ɗum zakka. Jaaraama. On faami? Wa idha ijtama'a li sahibi sayyaratul ujra aw ghayrihi. Ha? E ɗum ɗon on, si tawi woni oto on, o luwi, luwasi on si yonoyi ko ittete zakka, Naam. ɗum ko yo ittu si hitande yoni. Inchallah. Est-ce que on faami? Kono ko oti mari fi ko dépense mum, ma ko surritora, wona ɗum ɗon inna. Naam. Si tawi ko ñamande, ɓe na ñawliɗo ittata zakka, ñawliɗo no itta zakka de. Si tawi ñawliɗo jawdi mum to heɓi ko ittata zakka, Naam. haray himo itta zakka. Naam. Est-ce que on faami? Ka konnguɗi ulama ɓe. Ulama en ko selli ko. Naam. On faami? Ɓe inni anna dayna la yamna'u zakat. E ñamande haɗata ittugol zakka. Nana woɓɓe no inna, wono ñawli o ittata zakka. A faami? Si a heɓi feere, ɗa ñawli, goɗɗo a yoɓali mo taw o heɓi ko itta zakka, ittu zakka. Naam. Ko noon jawdi alyatima e jawdi feetuɗo. Naam. Cheikh. Alyatima, waliyu makko on, si jawdi ndin yoni ko itte, o ittanay mo zakka. Naam. Ko noon kañum kadi feetuɗo on, fawaaki ɗum. Kono jawle ɗen, ɓe ittanay mo zakka on si tawi woni yoni e ko ittete ko. Naam. On faami? Haray awliya o, waliyaaɓe maɓɓe ɓe, Naam. ittanay ɓe zakka on. Naam. Ɓe laɓɓinanay ɓe e ittugol zakka on. Jaaraama. On faami? Sabu hadi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ɓe yamirno Maazu bun Jabal fii ko yahayno Yaman. Naam. Inna Allaha aftarada alayhim sadaqatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqahaihim. Naam. Faami? Wa zakatu, o zakka, haqqun la tajuzul mahabbatu biha liman la yastahiquha. Allahu akbar. Zakka on dagataako so wonaa joom mum, jonna joom mum. Naam. Dagataako yiɗugol haa mara, hara ittaali seex. Ɓe yimɓe ŋaccu. Naam. On faami? Wata wonki goɗɗo pooɗu nafitoray jawle zakka ɗen. Ittiray ɗum lorra. Ma ittiray ɗum tampere. O ronka ittude. Ɗum sa aray ndi dandaali mo. Naam. Ndi duña, ndi nafoytaa mo fus. Naam. On faami? Bal yajibu alal muslim sarfu zakatihi li mustahiqiha. Allah. No waɗɗi julɗo ittugol zakka on, jonna e jon zakka on. Naam. Haanuɗo hendaade zakka on. Naam. Ɗo yimɓe watta yiile ɗum. On jaaraama. On faami? Hara wona fii hay e huunde, fii Allah, o tigi itta zakka on. Naam. O laɓɓina hoore makko. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe yewti haanuɓe ittude zakka. Naam. On faami? Fii haanuɓe ittude zakka. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no yewti ɗum. Naam. Mi anndaa so lanndoto e ɓeya taw. Naam. Haray, On jaaraama, si Oustaz. Yewten haanuɓe jonnede zakka on, On jaaraama. Yewtay ɗo fof mum. On jaaraama, Oustaz, haray min weltanike on, min jarni on fota. Naam. Haray ko teddungal e mooɗon, hiɗon ka Radio City FM. Haray ko tooli mooɗon, haray hewti ka waaweten humpondirde. Wano gelorɗon non, haray numéro téléphone on ɗo ko 622 83 46 46. Naam. Ko oɗo woni numéro mo tawi on nodday ka Radio City FM. Haray kadi ko oɗo numéro kadi woni ko noddoyton. Si hiɗon faala addude publicité ji mon ɗin ga, aron yiidon e wonɓe ga ɓen, onon kadi woodon ko waawon nafude oɗo radio. Radio on no tawa e ko o wallirte. Kala ko annduɗo radio nafay on, onon kadi addon publicité ji mon ɗin ka radio. Haray ɗum ɗo waaway nafude. Haray ko tooli moɗon. Haray karamoko men ɓe laɓɓinani en fota fii ɗii ɗoo zakkaaji. Haray en torike wonɓe honno haanuɓe ittude oo ɗoo zakka ɓen. Moodi yo ɓe anndu ko Allah arsiki ɓe ɗum. Si ɓe ittii zakkaaji maɓɓe ɗin, ko moƴƴere wonande ɓe. Ɓayru ɓe alaaka e jeejeede fii yo ɓe juuloy ɓe juula. Ɓe alaaka e jeejeede fii yo ɓe hooru suumayee ɓe hoorude. Ngal ɗoo kadi ko tugalal tataɓal. Tugalal ko yen anndu ɗum no hittani ko ɗum honno tugga e mum ko. Otowal ngal pine nayi, ngal waawataa dogirde tati. Hein? Hiɗen reeni hay si ko buddun gootun tufi, voyage o marsata. Awa ta on tigi sikku ɓay mo juulude, himo hoorude, himo hajjoyde, himo manteede fii mo hajjoyi. O jooɗo kadi o ronka ittude oo ɗoo zakka, o jonna duwaaɓe haande jonneede ɓen. Woto sikku aray mo e jam dey, aray o alaa e jam, o tawtoyta jam. Cheikh Oumar Julde. Naam. Ndaare yimɓe e leydi ndin hannde. Ndaare jooma jawle men. Naam. Ko hombo hannde woɓɓe goo ko ittiri jawle ko jogii? Naam. No woodi few. No Ko woodi. Hombo jawle kaalis? Naam. E banqueji. Naam. E kooreeji. Naam. E leyɗe. Naam. Kañum e na'i e dammi. Naam. E baali e be'i. Naam. Jawle ɗen jamaa on moodi nene jamaa on ɓe jogii jawle ɗen. Naam. Kono taw si ɗee ɗoo fof no itteede no doyira non. Jooni, ndaari ko julɓe woni e waɗde. Jooni no faamiron, Oustaz? Naam. Sen wattanii lasi donkin hewtii ɗoo. Tebbeeli ko wona e hirseede kon. Ɓay ɗum no waɗde. Naam. Ɗum ɗon hiɗa yi'ude. Allahu akbar. Ɗum ɗon no yi'eede moƴƴa. Wallahi. Awa ka zakka ɗoo kadi, zakka o wonɓe e ittude ɓen, hiɓe fanɗi moƴƴa par rapport e haanuɓe ittude ɓen. Ko fii honɗum? Moƴƴa non. No tawa e ko no anndorta, hino manki ittegol ngol, hino manki jonnegol haanaaɓe jonneede ɓen. Hiɗon geli lebbi men ɗin ɗoo ɓay ka fin de mois yimɓe ɓe yoɓete. Naam. No anndoo e mouvement on ka fin de mois. No anndoo. No anndoo. Kono est-ce que no anndoo kadi ka yoɓugol zakka ɗoo mouvement mum? Anndotaako. Mouvement hollugol fewndo ɗoo mouvement no woodi zakkaaji ɗin no itteede. Ha? Mi neeɓi Conakry ɗoo kono mi yi'aali on mouvement taw. Ara, ala. Karamokooɓe goo no maaki. Wo ɓay tun Allahu subhanahu wa ta'ala ko o qadir. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Naam. Wo kala leydi, si marɓe ɓen itti zakka maɓɓe on, ɓe jonni haanaaɓe jonneede ɓen, Naam. heɓataako e ndin ɗon leydi miskinaawo ronkuɗo ko ñaama. Heɓataako. Selli ke. Few. Ndaaru fewndo Umar ibn Abdul Aziz. Puisque, pellet. Naam. Goɗɗo jonnano yo ndaɓɓo e miskino fii zakka on. Naam. O hayli haa o ronki heɓude miskino o artiri. Allahu akbar. Tawi wonɓe ɗon ɓen fof heɓi. Tawi fop. Allahu akbar. Miskino alaa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ndaare julɓe no wayi leydi ndin ko julɓe tun. Ko en 95% musulman. Sa inni goɗɗo ɗo yo ittu zakka. Naam. Koye mo yaade o ƴetta 50 000 o jonna oɗa. Naam. Oɗa 20 000. Naam. Oɗa o jonnata gooto ko nafata mo. Naam. Haray ɗon kadi, tigi tigi on wonɓe e ittude ɓen, yo ɓe watta yila, ɓe wallito fota e ɓe ɓe woni e ittude. Hara wonaaɓe e jonneede ɓen, kamɓe kadi hiɓe waawi naftorde ko ɓe jonnaa kon, hara hitaande aritoyoore nden kamɓe kadi ɓe ittay. Awa. Seex. Naam. Duwaaɓe ittude zakka on, naam, ɓe waawi wolde si lande ɗen ara. Naam. Duwaaɓe ittude zakka ɓen no waali. Naam. E duwaaɓe jonneede zakka on. Naam. Adde ɓen ɗon, Ustaaz. Duwaaɓe jonneede zakka on, ko ɓe Allahu lanɗo goo ton sifi ka Suuratu Tawba ɗo. Naam. إنما الصدقات للفقراء والمساكين، نعم، والعاملين عليها، نعم، والمؤلفة قلوبهم، نعم، وفي الرقاب، نعم، والغارمين وفي سبيل الله، نعم، وابن السبيل، نعم، فريضة من الله والله عليم حكيم. Naam, woni Ustaaz. Ko ɓee ɗo. Firane ɓe, Ustaaz. Sadakaaji ɗin. Naam. Zakkaaji ɗin. Aranun ɗum ko waasuɓe ɓen. Naam. Baaso. Naam. Baaso. Ko si tawi ooti no jogii hannde, fus alaa janngo. Naam. Ɓen no ɗuuɗi hannde. Ɗum ɗon on anndi ko ɗum woodi. Woɓɓe ɓen, ko si yalti hannde, naam, ko ɗo woni e ɗaɓɓude ko ɗumanno hannde. Ngurndan gabo. Naa fii janngo alaa, ngurndan gabo. Naam. On faami? Ko hocci o moɗa. Naam. Est-ce que on faami? Ɓen woni fuqaraa. Naam. Ɓen ɗon taw. Naam. Hikki miskinaaɓe ɓen. Naam. Miskino. Naam. Ko mo alaa, ɓe inni ko mo alaa balɗe e dépense balɗe tati. Naam. Kono mo jogii wano hannde e janngo ni. Naam, naam. Faami? Sitta on ɗon kadi seeɗa. Sitta on ɗon seeɗa. Naam. Wal amilina alayha. Naam. E gollooɓe fii mooɓugol zakka on. Ɗum no haani heɓaade. Hara ko kelɗuɓe. Hara noon ko gollooɓe kelɗuɓe. Gollooɓe kelɗuɓe. Naam. Wal muallafati qulubuhum, ɓe woowinaaɓe ɓerɗe mum naatuɓe l'islam kesum. Naam. On faami si o tigi woniino o anndaano l'islam few. Naam. Hara wonaa woɓɓe ko naatata l'islam haa kafane to ƴetta watta ɗi ka jifa, yalta murtoya. Naam. Woɓɓe no waɗayno ɗum, Oustaz. Naam. Kono no tawa e ko haanuɗen ɓurde wattande yila. Min ko mi yi'i ko nganinti nga. Aranun seeɗa hari no woodunoo naataynooɓe ka l'islam. No woodunoo naata, jooni non honto? Kono jooni ɗum kadi ɗuuɗaa. Ɗum ɗo kadi, ko en watta yila e ɗum. Ko faiblesse julɓe ɓen. Haray ko en watta yila e ɗum. Ko ɓeya ɓurtiiɓe. Julɓe ɓen etoɗen, etoɗen. Hara sowno ɓayru hari kala juma. Hari juma, kala juma. Hara juulirɗe ɗe no jogii naatooɓe l'islam. O yi'ayno naatooɓe e l'islam. Jooni alaa. Jooni ɗum kadi alaa. Alaa. Fii kala woɓɓe kañum kadi ko ɗo waɗno manan ko mum. Naam. Yaha e hannde nde juulirɗe ɗo inna no naati l'islam. Yeyto ka e nde ɗo inna no naati l'islam. Kono fii ɓen no waɗayno ɗum. Ko nder ɗum julɓe heɓoto. Haray kadi. Naatooɓe. Enen kadi ko yo en watta yila no heɓiren naateeɓe e l'islam. Ɓayru hiɓe wooda. Hiɓe wooda. Hiɓe woodi. Ɓe wooda. On anndi, Oustaz, ɓe mawɓe me'en no waccirano ɗum goy. Ɓe wakkilino. Wano so ndaari wano Sierra Leone, ɓe yaarno toon ɓe naadi diina. Ɓe naadi diina. So ndaari wano nokkeeli buy ka seraaji, ɓe seeninoy ɗum ɓe naadi yimɓe e diina. Nokkeeli bus. Jooni noon ɓe naatuɓe kesun e diina ɗo, si zakka on geɓal maɓɓe ngal no zakka. Enen e wonɓe e haanuɓe etaade ɓe, yo ɓe naatu, en alaa etaade ɓe naata. Haray ɗum ko ella goy. Haray ko ella. Naam, Oustaz. Jooni ko noon kañum kadi. Wa fir riqaabi. Naam. Ɗum ɗon kañum kadi. Naam. Si tawi woni ko ɓii soodanooɗo. Naam. O faalaama laaɓude. Naam. Faalaama, naam. O faalaama wonde dimo. Mo jogii seeɗa, jogaa ko yonanta ɗum. Naam. On no haana walliteede ka zakka. No woni. Fii no hettira hoore makko. Fii no hettira hoore makko. Naam. On faami? Ɗum ɗon kadi, yo julɓe watta yila e ɗum. Ɗon no haana wattaneede yila. No haana wattaneede yila. Ɗum kadi no jiiɓondiri ɗo. Ñande ko en yewtay. Ɗum kadi no haana laɓɓineede. Ñande ko en yewtay fii ɗum fes. Inchallah. Fii jiyaaɗo. Fii jiyaaɗo no haana laɓɓineede. Ɗum haa laaɓa pos. Ñande ko si Allah jaɓi. Senndindire jeyuɓe e jeyaaɓe. Senndindire jeyɓe e jeyaaɓe. No haani laaɓude, wata ɗum jiiɓondir ni tun fanke. Ah, conndi ndin e celle ɗen senndondira. No haani, no haani, no haani. En waɗay ɗum si Allah jaɓi. Inchallah. Yimɓe no jogii anngal, niwre gandal ngal. Naam. Jooni noon maa ko ɗon, Oustaz, tawi noon on tigi hara ko o jeyanooɗo, o heɓi feere seeɗa ko o yoɓa, no lutti seeɗa ko o yoɓata, hino newnaa yo on kadi okkore fii yo o hetto. Yo okkore fii yo hetto. On jaaraama. Ko noon kañum kadi wal gharimina, ñawliiɓe. Naam. Hara wonaa ñamaande banndiyaagal. Inchallah. Ñawliiɓe. Fii yo yoɓitu. Fii yo yoɓutu no faalaa kono heɓaali feere. Naam. Ɓen kadi no duwa walleede. No woni, Oustaz. Ko noon kañum kadi, e dariiɓe fii laawol diina Allah, Naam. Fii sabilillah. Naam. Wonɓe e waajaade, wonɓe e yewtude. Naam. Fii laawol Allah, wonɓe e jannude. Naam. Wonɓe e ɓantude laawol diina Allah. Naam. Ɓen no haana walliteede. Naam. Kono enen ko ɓen yalta. Ɓen saha no woodi e maɓɓe, hara fayda ɗiiɗa tati non no e maɓɓe. Naam. Goo goo wi'aama ko wallay ɓe fii diina kan. Naam. No woodi e maɓɓe hara ko ɓe miskinɓe. Naam. No woodi e maɓɓe kadi hara ko ɓe waasuɓe. Naam. Haray on anndi tati fof haray no tuggi e maɓɓe. Tati fof no tuggi. Ɓee ɗoo no haana jugganeede oo ɗoo zakka. Alaa. Joom jawle ɗen no haani wattande yila. Hiɓe haani wattande yila. Ɓe jonna ɓe zakka mum. Naam. Ko noon kañum kadi wabni sabil. Naam. Wonɗo e hoore wayaasi laawol. Naam. Fokkituɗo mo yaade nokku goo kono alaa ko hewtinoya mo. Naam. On no duwa walleede. No woniri. Itte ka zakka. Naam. O jonne ko hewtiniroyta mo. Naam. A nani? On no duwa walleede. Naam. Ɗum ɗo ko farilla. Naam. Ko mo Allah lanɗo gooto o yamiri. Naam. Allah ko alimun hakimu. Naam, ko non woni. Allah lanɗo gooto on tigi. Non woni. On faami? Ɗum ɗo, Allah lanɗo gooto on ɓangini. Naam. O wattini yiili e julɓe ɓen fop, Naam. e jiyaaɓe makko ɓen. O andini ɓe ko o alim. Naam. Ko kanko woni annduɗo on dey. Naam. Ko kanko anndi alhaali jiyaaɓe makko ɓen fop. Naam. Kanko anndi haanuɗo ittude zakka e haanuɗo jonneede zakka. Naam. Ko kanko woni hakim. Naam. Waɗoowo huunde kadi haani ɗon kanko Allah subhanahu wa taala. On jaaraama fota, Oustaz, hara eɗen annditina numéro on ko 622 83 83 46 46. Naam. Haray hiɗo waawi noddude. Naam. ko towli moɗon, noddon lannditoɗon, noddon ɓeydon faltaade, noddon humpondire ɗon, haray ko towli moɗon, Oustaz. Naam. Awa haray woɓɓe seenike kisan, hiɗen wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Min Amadou Bay ɗo Bambey. Naam, ko towli moɗon, naam. Wonande mi jentike min tigi waaju moɗon ngun, ɗo kala ko wiya ɗo julɗo Allah, haray ɗum ɗo no haani. Naam. Jentare ɗum ɗo. Naam. Ko wonta kadi ɓaawo ustaaji ɓen kadi. Wosi on ɗi janngaali yo keru o heɗo. Ɓay wonande goonga sadaka ko wiɗon kon, ɗum ɗo fof no ha julɗo Allah ko waɗa. Naam. Ɗum ɗon fof goonga ko wonande noon mo annda, woni haray mi firnani mo. Naam. Jooni wonande on sadaka ko on ɗo wii ko logo wona min miɗo fara wonde on ɗino miijo goɗɗum kadi wona ɓe ko ittugol o ittugol layya on. Goonga wonande ko yiɗon ko buyno ittude layya. Kono sadaka on buy kan no wetti fii muɗum. Naam. Wona o miskino mo ɗo wiigo wona ko ɓeyanta ko nga julde suumaye. Mo hoori gayni hoorugol ngol. Aray ɓen nayi mo kala yo ittu muudo ka. Jooni wonande o muudo ko ɗum wonde min kam miijuɗo min na est-ce que ara ɓe okketeɓe muudo ɓen kamɓe kadi haray ɓe ittude. Hay so ɓen kamɓe ɓe waɗde kamɓe kadi. Ɓaare minen ɓe wiya ɗum ɗon. Mo kala itti yaray ko korka ma kan kay wi ko heɓi ko ngaray, haray Allah ne kadi windanima baraji mum. Naam. Jooni ko ɗum woni min jawonde miijo. Naam. Wona ɗum kadi wiɗon ɗo kan ittugo kadi o zakka on. Naam. Ɗum ɗon kadi no yahani min fof. Min tigi wona o taxi on kadi. Min nani on ala fii hinde oto wona wonɓe togingo e taxi on kadi. Ko non woniri. Min ko taxi men. Jooni ɗum ɗon ko honno kadi ɗum ɗon kadi woni ɗon kadi. Hi, honno, Landini ɗon kadi. Honno karamoko men ɓe maaki nanen, taxiwal ngal, ngal ittantaake zakka ɓay ngal gollude. Kono noon si tawii mbuuɗi ko ngal yaltini ko yonii molon ko zakka ittete, zakka on haray no haana itteede. Si wonaa ɗum haray on tigi ko jonneteeɗo zakka. Taximan ngal no jonne zakka goy. Hein? Fii kala hiɗen torani taximan ɓe ɓen, si waqutu heewi yo ɓe gaaru ɓe juula. Ɗum ɗon kadi no manque e leydi men ndi moƴƴa. Ɗum kadi no manque. Mi yaali ɗo taw ko waɗi. Waqutu heewa, naam, ɓe gaara, wonɓe toon ɓen fof juula si ɓe feƴƴa. Awa, ma mabba naaru waɗa ɗum. Waaw. Naam, awa, telen ma kam ni kaw mo inni ɗa ittowo zakka on. Naam. E so jonnama muudo on. So woti jonnama muudo on, ɓaawo ala, mo haani ittude ɗon zakka on. Puisque, naam. Amma si tawi woti no ittude Himo haani ettude ɗon muudo on. Mo haani ittude muudo on ɗon. Naam, naam. Amma ɓay jooni o heɓi. Ɓay o heɓi. Naam. Amma so ittaali ɗum ko hakkunde makko ton. Inchallah. Ɗum ɗon, haray ko non woni. Inchallah. Inchallah. Haray woɓɓe seenike hiɗen wernude ɓe, naam, ko homɓe wonɓe on ton? Wa aleykum salam. Naam, nala toon hiɗon e jam, meɗen jenti on. Haray ɓee ɗo ɓe seenino kono ɓe sentike, naam, Oustaz. Haray ko non telen ma ka affaire zakka. Naam. Ka muudo. Jonnaaɗo muudo on. Ɗum waawi ettude. On faami? Naam. Ami e jonnaaɗo on. Kanko kadi so heɓi ko eta, naam, ɗon himo waawi. No woni, Oustaz. Si tawi noon o heɓaali ko ko ñaama tun, ɗum himo ñaama. Naam. La yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Illa wus'aha. Mo heɓaali, si heɓike o jonnaama, ko yo nafo. Ko yo nafo. No woni. Haray ko ɗum ɗon. Naam. Sabu Nulaaɗo maaki ko ya yonu fuqara en hannde. Naam. Tughni anhum. No woniri. Haray fuqara e masakin ko ɓe yona nde ñande. Njaaraama. Ko ɗum ɗon waɗ ɗum ɗon. Awa telen ma ɗum ɗo, ittugol o zakka. Naam. Jonnugol haanɗo henndaade o. Naam. Ko ɗum haani. Pellet. On faami? Ko ɗum haani. Naam. Ɗum e wonde no suuɗii e yimɓe ɓen. No heewi ko suuɗii e yimɓe ɓen anngal e wattango yiile, yani ɓe wattana yiile e muɗum. Naam. Gundooji ko woni e mum kon. Haa ɓernde maɓɓe deeƴa moƴƴa, ɓanndu maɓɓe ndu moƴƴa. Naam. Wonaa buy e julɓe ɓen anndi nafa ittugol zakka. Naam, naam. Ko ɗum waɗi, so a immi ka yehi ka deftere Allah nden tippi to. Naam. A taway leyɗe ɗen nokkel ɗin fop no immi ka suumayee, maa ka jombende ɗo no yehi ton, no yehi ton, fi sabilillah. Naam. On faami? Ɓe itta zakka. Naam. Jawɗe. Haray ɓe eɓɓani waɗi e enveloppe uji. Ɗum Wonde laamu ngun toon no landiɓe kañum, ko ɓe jonnuɓe kono. Ko on, ɗum zakka on, ɓe jonnude miskina. Miskinɓe ɓen no hendaade. Miskinɓe ɓen no hendaade. Enen kadi yo Allah newna en ka men ga, Oustaz. Allah newnan en ɗum. O yiyay woɓɓe no heɓi itti sadaka, darni ga juulirɗe. Naam. Arano toon. Ñammini alyatima ga. Naam. Nana woɓɓe no inna, ɓe wakkilaaki, ɓe wakkilaaki. An kan ko honɗum wakkilira? Naam. Ko honɗum waɗanɗa goɗɗo ha ñande wotere? Tawi ɗa inna goɗɗo gollaali, ndaari taw hoore maɗa. Wa idha aradta an uyuba ghayrika fadhkur uyuba nafsika. Naam. Ɗum Nulaaɗo maaki. Naam. Si ɗa faala wolde ayibaaji ko woni e goɗɗo ko, naam, ndaari ko woni hoore ma. Naam. A nanay woɓɓe no inna, hey, ɓen ton ko fus, ɓe walaali, ɓe gollaali. Naam. Kono ko honɗum enen golluɗen? Naam. Ay, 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 ko njelo naatuɗa e nder hitaande nden ɗo l'islam. L'islam. Ko njelo naatuɗa, iwi hitaande, heɓi hitaande taw. Fanɗi. Naati e juuɗe ma. No fanɗi. No fanɗi. A yimɓe watta yiili e ngal, o ibada ngal dewal. Wonɓe e mo be waawi laaɓude wo, so laɓɓini hoore mum. Naam. Sadaka on, ay si ko ni nani sadaka, Nulaaɗo maaki, "Tutfi'u ghadabu Rabb." Naam, naam. Ɗanninay tikkere Allah, si a otino ittude sadaka. Naam. Yutilul umur, junnay duuɓi. Naam. Ittugol sadaka. Allahu akbar. Kono woɓɓe ɓen ittata sadaka si wona inna yo ittu sadaka, Cheikh. Naam. Ma ɓe yettoɓe, yettu wofo nde ya fusa ka taraw. Allahu akbar. Ma ɓe inna ɗaɓɓu kaaba. Si tasa jonnude goɗɗo o ñaami nde. No ɓuri a fusude nde ka taraw bonnande. Ɓay ñaamete bonnataake. Ma ɓe inna soodu goro, tiya ndaara goro, ɗayɗu koy. To so koy ni ara, jonna ɗo faalaka koy. Ya fotta e ɗum haɗa ɗo waɗe kaydi danew. Ma sooda lincu. Kala mo koy miɗo anni ɗo sadaka. Naam. Ko ɗum ɓe innata. Ɓe ittata sadaka ko kelɗi. Nulaaɗo maaki ko ɓuri moƴƴude e sadaka on fof. Naam, naam. Koko ñaamo ngon fonti waɗi, nano ngo wurin anndaali. Kooti anniyi waɗi, ndaari oya sahabaajo Nelaaɗo on. Pellet. La ilaha illallah. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Naam. Koy en ƴettu goonga. Naam. En ƴettu nunɗal. E o sahabaajo tultunooɗo Tabuk. Machallah, machallah. No woni, Oustaz? Ndaari sahabaajo on ka immi naati, ƴetti doloke mum gooto, ɓorti mo, addi, ƴetti sakki, itti goɗɗo. No woni, no woni. Ɗum ɗon kan, sen ndaari ka defte no ɗuuɗi. Ko yi'eten ko ɓe wakkilino moƴƴa ittugol, ɓe sahabaaɓe ɓe wakkilino ɗum moƴƴa, ko ɗum waɗi ɓe yennataake, ɓe wiyataake ko ɓe heeferɓe. Ndaari Abdourahmane bun Awf. Jawle ɗe o addi Madina ɗe, sifa mum ala. No woniri, Oustaz? Marchandise ji ɗi. No woniri? Conteneur ji ɗi mbaawa addi. No woniri? Ɓe fof ɓe fuɗɗi dogude ɗum anno tun. Naam. O inni ga sabbelan, sabbelan ha faɗɗi janngo, acci ha jumaare nde. Naam. O sakki fop. Allahu akbar. Allahu akbar. Tono o ɗum o fop o sakki. Allahu akbar. Ayi. Haray tigi tigi on, o weltanaama Oustaz, on maaki, haray ɗo ko ni woniri, haray tigi tigi on leer men on ɓattike yonugol, haray ko ɗo wonɗen e hattude. Inchallah, on maakani en fii zakka on, on maakani en fii jonneteeɓe zakka ɓen. Haray inchallah, e sahaaji aroji ɗin kadi en ɓeyday détail de moƴƴa. Naam. Haray min weltanike on, min du'anike on, min jarni on fota. Naam. Haray min innenen ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service e ka laawol kisal. Haray wonɓe ɓen ka laawol kisal, ɓe fof maɓɓe ɓe salmina on, hiɓe weltani on, hiɓe jenti on. Haray hiɓe weltani kadi Radio City FM on. Haray min weltanike on fota, min jarni on moƴƴa. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray Oustaz en maako on e sooke mon, hollon ɓe numéro ji mon ɗin ɓay ɗo no faaɗi, hara ɓe nodday on, ɓeydon humpondirde, ɓeydon wallindirde inchallah, waɗa non en du'a inchallah. Joni toujours, en ɗo en wadde du'a. Cheikh Mouhammad Julde Baña, naam, wonno e wallitaade kam, ka maako. Naam. Haray en duyke, en weltanike ɓe. Inchallah. En weltanike heɗiiɓe ɓen fof wonɓe ka yaasi, inchallah, e wonɓe ga fof. Inchallah. E si Allah jaɓi, naam, yontere hannde en ɓeyday, inchallah, fii telemma jawle itteteeɗe zakka ɗen, inchallah, jawle ɗe jogiɗen ɗen, jama on ɓurta faamude. Naam. Haray en torike Allah. Naam. Yo Allah lanɗo gooto yoɓu kala heɗiiɗo. Amin. Ɗo e ka yaasi fop. Naam. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Inchallah. En torike Allah, yo Allah lanɗo gooto okku en no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Woɓɓe hiɗen hejjude yewtere nde, yo Allah ittan ɓe annde nden, amin, ittana en anndeeji men ɗin, amin, okkora en no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto on newnan en, jokken ka diina. Amin. No ka wiiri noon, yo Allah newnan jogiiɓe jawle no ittira zakka. Amin, amin. En torike Allah, yo Allah lanɗo gooto on okku en no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto on e dandu en e waasude. Amin. Yo Allah lanɗo gooto on dandu en baasal. Amin. Yo Allah okkor en no waɗen aduna e laakhara. Amin, amin. Yeɗa en aljanna. Amin. Yo Allah moƴƴin haajuuji meɗen. Amin. Yo Allah ɓuttin leydi ndi. Amin. Adda leydi ndi ɓuttu. Amin. Yo Yo Allah alanɗo gooto on dandu en gereeji ɗi. Amin, amin. Yo Allah addan en nunɗal e leydi ndin, e laaɓal, e moƴƴere e leydi ndin. Amin. Yo Allah newnan en no jokkiren diina Nelaaɗo. Amin. Yo Allah nokka neno en no jokkiren lislaamu on. Amin. Qala Allahu wa qala Rasul. Amin. Yo Allah newna yimɓe no ɓe jokkira goonga. Amin. Ɓe terto penaale. Amin. E piiji ɗi kelɗa. Naam. Okkora en fof no waɗen aduna e laakhara. Amin. Enti ɓe fof, en fof, yo Allah yeɗu en jannatu firdaus. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Amin. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم Amin. وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hara o weltanaama, on jarnaama fota. Men anndintina on hannde lewru men ndun ko 12. Fii hooreeɓe 13 e 14 e 15 ɓen, hara ko janngo ɓe fuɗɗoto hoorugol. Haray kadi tenen on no naatori ɗon. Haray ɗum ɗo en anndintin tun fii yo jamaa on watta yila ɓayru hoorugol ɗee ɗoo sunnaaje ko huunde moƴƴere. Haray hiɗen hatta waɗoo meɗe wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullah.